habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada noon kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene Piindi TV tuggude baba Abou Hafsata Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddada Maymouna Tafsir Dawoudou Mariata Samba Gaye Sirtanu Marɗo Guerlel noon ha tata Leyla Ndiaye baba Hammad Thiam e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen woni Ndeye Fatouma Sali e équipe mum woni wondiɓe mum tonggode men temedere e tati arti taw koye mbadi kubtidinde taw ko émission holmbo woni an kono ina gasa o wonde oɗo en mbiyatamo ko holi kanko nde tawno o rewino ɗo sanga nde yimɓe gone fiwditade gam ƴamoyde diwanuji woni commune aji ambo wiye Mountaga Ndiaye ko gorko mo Diomondo walla mbiyen ni gorko mo département Podor on kadi arti ɗo e lawol men temedere e tati en batta so wona tottudema konngol assalamu aleykum Ndiaye. Maaleykum salam Ba Mody mi salmini aussi président directeur radio télévision Piindi TV e dendagal bandiraɓe liggoroɓe ɗo fof mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen ko noon ina tawtora gorko mo Guédé Santhiene mbiroten to maaro ñamate tawa soodiyako tawa a remat beltoɗa ñaama beltoɗa tawaɗa hamana ɓiici so tawi ko noon joni a yehino Fouta ngam tawtoroyede suɓgoji diwanuji e commune Doɗel holmo gondunɗa? Ba Mody Allah jarama en jetti aussi sabbuji fof mi yetti sehlam ɓi menam aussi onon Bocara Niang mo ganduɗa kañum jeeyi sababuji ha ndeɗo jokkode wawi dañede e gueɗe ɗe fof ina woodi en jeehino Doɗel e sumgoji hono mairuji enen jaadunden koye coalition CPJ Nayler e gardogol hono Amadou Ibrahima Niang ko on jaadunen oɗo sumgoji jawtuɗi tigui rigui kono tan ɗon way kono wombo gondonɗa adan haadema yaadude makko belata a wawi ɗon artude eyi to banggue politique ɓe mo gondunomi o kam surtout to banggue département o eɗen mbawi wiide ko Amadou Kane Diallo mo ganduɗa kañum woni le président du mouvement ɓamtare min golludima e gueɗal politique e fannuji duuɓi kewɗi min liggodima hen min jaadi hen ko heewi kono noon élection oɗo ɓennuɗo coalisé e hono Amadou Ibrahima Niang e dendagal responsable uji noddannoɓe changement e nder commune mo Doɗel elle a wondinayo maire sortant woni Mouhamadou Bachir Sall beela an a yitaki hoorema e no gollirato ni walla a yi joguiɗo programme juɓɓuɗo ɓurɗo mo jogui o jaaɗa eyi ɗum ene woodi le maire sortant on kam mbeɗa wawi wiide guila 2012 élection présidentielle 2012 koye mum minen gonduno minen jaadatno ha min guiwe élection présidentielle min mbaɗi séminaire ensemble ha 2014 élection municipale min jaadi élection ha Allah rokki min hen ndam pour wonno nden wonno deuxiéme makko mandat heddi noon politique waɗi tan ko jiyande hande ende nder jiyande janggo ceeren jiyande e nder yolde hakkude Allah waɗi min ciiri jiyande jaami lawolam banggue kadi aussi kanko kadi o heddi e ko hedduno tigui on ndendino jiyande ɗe gañi ɗon on gondi on certide jiyande piiɗamo kadi ko noon min nani on mbaɗi hen haalis ha heewi noon haalis kam so tawi neɗɗo ene yiiloyo haalis wona coalition CPJ tawtata heddi noon on a fait des actions ko wayno machine aji en ko wayno maison des jeunes ko wani ɗum action ngaji dal min mbaɗi ɗum mais ko banggue haalis kam saɗa yiiloyo aɗa wawi namna ɗum le maire sortant ani hoorema min nani wonɗo tottuɗa haalis waɓe no Bocara Niang en foof nani wiya ko enveloppe aji gaddi kayen ballannoma toon ɗum au contraire
ko woɓɓe gay ngari wallude le maire sortant tampini min e bange ngalu e bange koppeje e bange machine aji ɓe gaddanno toon kono kay minen min jaadira koye engagement population ɗum kam mbeɗa wawi ɗum wadde settade mais bange haalis kam mo alano yaari ɗum ɗo on wawano wadde haalis ko wona ko ɗum on holɗo ndewɗon ha mbawɗon libde Mouhamadoul Bachir holɗen doole kollirɗon ni a namdol namdol gongal no te Mouhamadoul Bachir no heew doole ni machallah ni ko noon de ammo heewi doole kadi wonko golluno heddi noon laamu gasi so Allah gayni laamu ala ko neɗɗo wawi hen a namdiɗo namdal sehlam goto e nder département Podor hono Mouhamadou Diaby kamɓe Thiaye Diaby ñande élection waɗi ha jamma mum o noddimi téléphone wiyan kam hoto ndewɗon hanki ɗoɗɗon Mamadou Basir mbimi andani heddi noon kam kono mbimami nane ni tan so tawi a yeehi a hawri e engagement population in sohli changement ɗum so tawi ɓe duusima e ngal on fannu tan yiyama Allah rokkuma hen ndam ko ɗum tan nawi tigi no foti mbiruji won candidat joguenɗon e commune ɗoni bon élection o ɗo amin joguino 4 candidats amin joguino buntu bi hono Amadou Dia kañum ardino on emin joguino LD hono Baydi Sall kañum ardino e coalition CPJ Nayler woni mo Amadou Nia ardino e coalition Benno Bokk Yaakaar le maire sortant Mouhamadou Bachir ko ɓen nayi jaami beela oɗon jogui doole walla peeje gollude commune ɗo ɗi eyi doole kam goni koto Allah so Allah heddi noon min jeeyi population duɗen image mo ganduɗa min mbi so Allah jaaɓi emin dentina doole amen min dentina miijoji amen min dentina haqqillaji amen min dentina peeje amen beele so woni dental tan yama liggey o weeɓa ko ɗum addi coalition CPJ Nayler moni fof e kala fannuma yaari o so tawi wona intérêt hoorema nannuma hen so tawi ɗum a fawi ɗum e tabal ngal tan amana so tawi ɗum rendina wona nafoore diwan nden doole de kam e bange duuji ɗi e fof ɗum kam nanɗu te ko hen min puɗɗotino gila avant ɗum ɗo pré campagne ko hen kadi min mbaddi campagne ko hen kadi aussi min mbaddi installation kadi ko hen kadi min mbaynorimi ɗo ɗo garami ɗo pour wadde ga émission c'est à dire min jaa min jilloyo ensemble min mbadda gouverner ensemble belno wona nafoore diwan e elle gonduɗon koye Ablaye Daoudou Diallo waɗi toon ko Cheikh Oumar Anne waɗi Ablaye Daoudou kono onon elle gonduɗon koye Ablaye Daoudou Diallo minen min gondi koye président Macky Sall kanko on gondani e makko no président Macky Sall koye mum min gondi kala noon mo président waɗi ɗon walla kala ɓe président waɗi ɗon so golle jonti amin liggodire mum min liggodire mum mais président Macky Sall ko on min gondi d' ailleurs sax momin gondi o ko président rokkimo décret woni Amadou Niang mais le coordonnateur département Podor c'est Ablaye Daoudou il reste légal et légitime aussi donc kala mo président waɗi ɗon ko on min gondi ko on min liggodiri kadi ko on min jadara kadi ko on min dusata voilà ɗum kadi aussi min cuuɗaki hen min mogginaki hen kadi min liggota ɗum caggal aussi hande Allah walli on gañima hol programme ɓurɗo wonde gueese mon kono kadi ko wona ko ɗum jooɗogol ngol ɗo batti wiyete ko potal so gorko waɗama debbo waɗe woni parité ɗon kadi aussi beelo ino oɗon dewni ɗum e laamu bon minen kam to tawi koto doɗel to conseil municipal doɗel bureau municipal o min mbaɗi respecté kono wiye parité potal hakkude debbo e gorko c'est à dire min gila min gasni e élection o tan préfet min keeɓi yamirore muɗum wi so Allah jaaɓi waɗat appliqué ko parité o donc dès le début kam minen ko ɗum min gonno e liggade ko ɗum min jahanno kadi ko ɗum min mbaɗi le maire nde ɓenni nde min ndewni hen ko debbo on première adjointe au maire min deftini hen gorko min deftini hen debbo min deftini hen gorko donc parité o vraiment minen kam tawi ko ɗoɗoyel to min mbaɗi ɗum respecté no yaari ni banggue keddiɗo holno jiiruɗa sumgoji ɗi e nder Fouta Matam Podor Kanel Raneru listoji benno jani hen beela addanta lando o caɗele ala min de e bange hakkillam addanta aɗa andi ko waɗi ɗum sinno tawino nde yani nde yanno koye juuɗe opposition no wawi a famnade mi rokkuma yeeru tan doɗel haade mi rutta to e namdal ma ngal
ko benno bokk yakar wala mouvance présidentielle yiyano c'est à dire won totaɓe récépissé wonɓe jiita e koye mumen jeeyi mbaɗa liste mum kono wiya liste parallèle sa waɗi liste parallèle sa yeehi élection comme ni no min gañori ni ɗum kay jokkat tan ɗo gonɗa ɗo hay goto wawa men riwde hay goto wawa men yaltinde c'est la même chose qu'à Matam c'est la même chose qu'à Wourossogui kala ɗum mbawɗa yaade nder Fouta presque ɗum woni toon o so wonani a tan wonata ko ɓe donc c'est le président qui gagne ko président gagni ko mouvance présidentielle gagni wadde alaɗo yano wonti tan koɗo wonno firti sen paami ko way kono mawɗo leydi o ni ko wonduɓe makko toon taw gondani neɗɗo e diwan a yiitaki hoorema e lando comme Benno Bokk Yakar o jaaha e liste goɗɗo e kono ha joni ko hen gonɗa tigi tigi en jawtat wayno kadi ne holno jiiruɗa kadi ne suɓgoji ɗi ɗo e Dakar yeru ko wayno Aliou Sall Abdoulaye Diouf Sarr kamɓe koɓe ittaɓe holno jiiruɗa ɗum bon Guédiawaye kam ko waɗi mbeɗa wawi wiide mi woni toon par ce que kamɓe ɓe jogui ko 5 communes d' arrondissement sur les 5 ɓe gagni ko 3 ɓe perti Golf ɓe perti mi jiri commune goɗɗo l' essentiel ils ont perdu 2 communes et ces 2 communes ɗi ɓe perti ɗi Golf ɓuuri mawnude électorat kadi aɗa wawi aussi wadde ɗum e jangguir ha ɗum jangde wonde mbeɗa aussi le président Macky Sall e wonduɓe mum aussi ma ƴet ɗum au sérieux ɓe jangguito ɗum ɓe ganda haqiqa no hunde yaari kono enen kam kalden haqqe eko pamɗen hen amana jiiɗa par exemple commune nangam x jomum ne ƴetti duuɓi e kirali walla lebbi e kirali ne waɗa investir ne waɗa animation ne yaha de gauche à droite pour kañum yo totte récépissé oɗon yaha élection comme le cas de Nene Fatoumata Tall on joni so tawi a haɗimo tan a totti baɗon Lat Diop tan sa renaki hayso kanko a nannimo liste mo jiɗɗa yaade o amana wonɓe makko no wawi no jogo hen mettere so joguima hen mettere no mbawi wadde kono wiye vote sanction kono ɗum ko mon point de vue ɗum waɗi min engagé ko exemple goto mo ganduɗa par ce que Nene mbeɗa andi elle a fait beaucoup d' animation toon hikka amana commune mo yinno yaade o e nder 5 communes d' arrondissement gonɗo e Guédiawaye o so tawi no mbaɗimin investir comme tête de liste oɗo situation heɓataɓe hen puisque affaire o yaari hon ni mbiɗa sikki président e fotɓe yiwrude ɗum foof e dennagal aussi wonɓe e nder nokku Guédiawaye walɓe ɗon mawnuɓe ɗon ɓe maɓe pawɗum e tabal ɓe ƴeeho janggude en kono enen kalde noon haala hakkude no waɗi frustration nder gonɗo hen hakkude maɓɓe no yayude frustré ɓe ganduɗa hoore maɓɓe wonno jiino jiitata hen koye mbaɗir no pamir ni kono ɗum foof waade noon mbeɗa sikki e ñalawmaji garuji ma jangde yaajde waɗa hen so waɗama hen aussi ma ɗum dañande solution wonko jaaki yimɓeɓe to banggue Guédiawaye wiyede Aliou Sall ina teska e nder mairuji ɓurɓe liggade e Sénégal ɓe so tawi eɓe kaale eɓe jeeya hen kono tan hay so tawi en deppata toon ha foof ha woɗɗoya kono hay to banggue joƴƴingol hakkude makko mbiru mawɗo ko so liɓete mbiru mawɗo dañe kono hande oɗo saaha way kono ha joni joƴƴingol hono omo ganduɗa ko Ahmed Aïdara ina wawi no waɗi caɗele taw goɗɗe banggue installation holno jiiruɗa ɗum caɗele ɗe ha joni heccenki balɗe ɗiɗi tati foof addu Ahmed addu Aliou eyyi ɗum kam ñakkata e politique par ce que politique kam so tawi a fedditi aɗa naata hen ko gueɗe ɗiɗi gonata jaɓa janggoya mbaɗa kono wiye science politique kadi duttuɗa mbaɗa pratiqué aussi wa illa ɓooya tardu hinade e mawɗo ɓe jangguinma ɓe kolluma galgaluji gonɗi e nder politique mais je pense que Ahmed Aïdara gila tan o waɗa déclaré maire amo fonno jogade haqqille beele ko kanko jogui majorité absolue walla ala so tawi o ala majorité absolue hol feere nde foti wadde ha wawa maslodirde e joguiɓe ngal ɗon gueɗal ngal beele janggo installation walla aussi no foti lamorade nder mairie Guédiawaye wasa wonandema caɗele par ce que haali ko gonga Aliou Sall ina jeeya e miruji ɓurɓe liggade nder leydi Sénégal ɗum kay ko ala de midi à 14h sen pawi ɗum e table en terme de réalisation par ce que min mi woni Guédiawaye mbeɗa andi ko woni toon omo jeeya e miruji ɓurɓe liggade heddi noon politique yaha tan ko haaju muɗum wona no jiɗirɗa ni dañirta kono keɓirɗa ni noon tan jaguirta ɗum Ahmed Aïdara omo fonno ƴewde min e ko haqqillam e ko namnimi Guédiawaye Benno Bokk Yakar kañum jogui majorité mairie ville o kamɓe jogui 39 conseillers kanko mo jogui 37 conseillers ça veut dire que dès l'instant hakkille makko mo fonno jogade kay
nde waɗa déclaré Ahmed Aïdara an woni maire Guédiawaye o fonno dogde koye ɗum ɗon holno waɗata haw heɓa ɗum ɗon walla holno waɗata haw masrodira ɗum ɗon ɓe jagga ɗum ɗo o jagga ɗum ɗo installation rewno foti rewirde ni pour on wawa joɗade o jooɗo no foti fewirde ni o liggo e ko Aliou Sall liggi ko par ce que wona ɗon tan woni probléme oɗon a Rufisque probléme Rufisque ko Ahmed jogui ko ɗum Rufisque naji o jogui pourquoi bruit ala toon pourquoi Pikine bruit oɗon ala toon pourtant majorité absolue o ko Benno Bokk Yakaar jogui ɗum e a Guédiawaye Ahmed Aïdara darono wiya noon nañu def ni walla nangam afuɗi ɗon c'est parce que politique saɗa yaha hen il faut para foof han il faut ko ganda ɗum il faut ganda ko mbatta ko ganda ɗo pata koyngal ma ganda ɓe jadata ganda ko mbaɗata sa ɓenni oɗo étape holno mbawita wadde préparé étape gaddo harma waɗede bloqué c'est ça la réalité so wonnono maire gonɗo Rufisque o wannoni so watta pourtant on waɗama installé waɗi élection des adjoints il y a aucun problème parce que consensus dañama tan entre kanko gonnoɗon candidat Yewwi Askan Wi e gonnoɗo candidat Benno Bokk Yakaar yen dañi yewtere nder koye maɓɓe dañi des compromis ɓe kaldi ɓe nandiri ɓe mbaɗi installé ɓe mbaɗi éliru adjoint ji maɓɓe il y a aucun problème ko ɗum tan fonno wonde Guédiawaye e hakkillam tigi laaɓi tigi rigi kono jabaten ko Abdoulaye Diouf Sarr wiyede ngaluuji ɗi o heeɓi gila e mboros mbo keɓɗen o beela ɗum janngento ko leydi ndi ko yiiɓe hade campagne walla yimɓe ɓe joni koko gonti tan somin belako min belakomo min mbaɗa vote sanction min jadata ɗum ina jaaki yimɓe ɓe holno Bart gagniri Dakar mairie mo Dakar ay bettere nden kam ko betti yimɓe franchement min nde yimɓe jahata élection nde mi meeɗa miijade Abdoulaye Diouf Sarr ɓen ɗo sincèrement par ce que mbeɗa andi aussi kankone ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko liggotoɗo kadi ko liggontoɗo président de la république heddi noon politique kono mbimami nani waɗi ko réalité ji mum wona hewde ngaalu woni ɓennude wona famɗude ngaalu woni ɓennude woni hen tan ko population ɓe jiɗantumo walla ɓe mbelema walla ɓattoɗaɓe no ɓe poti ɓattorede ni ɓe mbawma o anda rokkude gueɗal ngal ɗon kadi aussi gueɗal ɗimmal kadi no woodi ina waɗa kono wiyete sanction eɗen ndenda e nder nokku goto sanction wona hakkude meɗen taw minema en jaadani walla welema ala hakkude meɗen tan mi waɗa vote sanction ɗum kadi aussi koye nder politique jeeya mais ɗum noon fof e wade noon le président de la république mbeɗa sikki hande o ɗananaki ɗum par ce que koko bettini kanko e hoore makko e goɗɗo mais encore une fois mairie ville de Dakar meeɗa wonde e juuɗe Benno Bokk Yakaar heddi noon on a mis beaucoup d'investissement pour que mairie oɗo arta e juuɗe Benno Bokk Yakaar woyani foti wayni ça veut dire que Benno Bokk Yakaar pertani mais dañani ko yinno ko président ma jottoɗo e aussi ɓe foti jottodade ɓe eto réglu ɗum pour éventuel erreur aji mbasa wattoyde quoi joni ha joni tan en son ɓosi ɗon ko seeɗo ɗo Benno Bokk Yakaar ɗo garten koye ɗo batte gartirgol poste premier ministre ɓe mbiya ko Amadou Hott ɓe mbiya ko Amadou Ba ɓe mbiya ko Abdoulaye Dawoud Huude Adiar so tawino ko an hol yiyandema hen min de poste premier ministre du moins ko kuulal ngal ganduɗa ko président kañum e hoore muɗum ƴettuno initiative ittude ɗum e rewnu ɗum kadi aussi ɗo fuɗɗum rewnudu tottaɗo nde ɗon fadde donc so tawi président yeehi ha nder yolde hakkude yiiɗi artide ɗum tottama kadi laawol no ina artire ko kañum tan mbeɗa sikki jogui haqqilantagal e miijo e feere situation leydi ndi ɗo toni ɗum holmo wawata wadde choisir e entre ɓeɗo ɓe kalɗa walla goɗɗo ɗum hankkadi woni ɗo hoore président kanko tan jogui yamirore e miijo e haqqilantagal makko o jooɗo no wella e no welira kadi aussi o artani o poste premier mais nak eɗen jiiɗi kam aussi kala mo on wawa addoyde yo won nafoore leydi Sénégal wona aussi nafoore Benno Bokk Yakaar en kamɓe ɗen jiiɗi tigi so ɗum ɓenni holno jiiruɗa jencude diɗɗal Yewwi Askan Wi gartam maɓɓe jencude maɓɓe koɓe dañi bon Yewwi Askan Wi jencuni c'est à dire alliance maɓɓe ko ɗum jinmi matam ko ɗum paami e haala maɓɓe alliance maɓɓe wonko fuɗɗi hollirde c'est à dire ko alliance poɗɗo ƴettede au sérieux même si wonko ɓe ɓeydi eko jogui ɗum walla hayso tawi koko wonno e juuɗe opposition tan ɓe kepti ɓe belli hen hunde seeɗa pawi hen mais koko foti ƴettede au sérieux par ce que so woppirama ni tan élection ngaji législative garoji ɗi no wawi ferla gueɗe kewɗe ko faade diɗɗal Benno Bokk Yakaar quoi
Sonko woni maire Ziguinchor doole mu ɓeydoto walla ustoto? Bon Sonko maire Ziguinchor de ɗum kam hankadi wonti ko gueɗe Ziguinchor la cikkumi min e hakkillam c'est-à-dire mairie Ziguinchor ko mairie gonnoɗo nder opposition. Sonko yehi ƴettoy ko place opposant gonnoɗo toon Ablaye Baldé hayso artino e mouvance présidentielle ƴetti place mum jooɗi toon beele à partir de mairie Ziguinchor beele ma cote makko de popularité beele ma ɓeydo walla ɓeydora ko ɗum kadi mbeɗa sikki élection ngaji garoji ma peñu hen par ce que élection fof no waɗi réalité mum en jii neɗɗo ya élection participer oɗo élection ƴetta deuxiéme prochaine élection dartoyede 5e walla 10e position ɗum ça dépend e gollal jomum tan e liggey jomum mbeɗa sikki tan so tawi omo jukki o rythme walla mo golla won certaine gueɗe o daɗi kadi aussi eko tumare ko gueɗe goɗɗe mbaɗi hon noon amana ma wonko dañɗa. Holno jiruɗa keddorɗen ko hojomaji presque en gasni, holno jiruɗa jagorgal ngal woni walla jagorɗe ɗe hakkunde Abdoulaye Daoud Cheikh Oumar Abdoulaye Daoud et Cheikh Oumar de bon ko Podor tan gagne pour min quoi ko Podor c'est la population de Podor qui gagne kadi kamɓe ɗiɗi ɓe gona des adversaires aɗa andi ko waɗi ɗum Abdoulaye Daoud ne heewi ɗum haalde Bocar ña e goɗɗo kamɓe ɓe gandi ko kalami ko Abdoulaye Daoud tout le temps ne heewi wiide adversaire men wona Cheikh Oumar enen so tawi eɗen jiiɗo e adversaire ƴeewen kay ko partisan Ousmane Sonko walla yimɓe PDS wallu Sénégal walla ko nanni ko ɓen goni opposant men kono Cheikh Oumar kala ko liggi o liggando ko président de la république te président kala ko dañi ko enen e mum dañi wadde ça veut dire que Cheikh Oumar wona opposant men heddi noon moni fof ene jogo peut être vision walla peut être jaɓɓal ngal jiɗɗa darorade politique ma mais so tawi jaɓɓal ma ngal dariɗa ngal e ngal ouro jaɓɓal yeɓɓe ngal fof sa wonnu koɗo wotoru woni président Macky Sall opposition ala ɗon kon donc mbeɗa wawi wiide no kewi wiide c'est Podor qui gagne c'est Abdoulaye Daoud qui gagne c'est Cheikh Oumar qui gagne ko moni fof ko Podor naɓe gañi heddi noon donc no Abdoulaye heewi winni tan Cheikh Oumar wona opposant men o wona opposant men Cheikh Oumar an o heewi wiide Cheikh Oumar wona opposant mon liggoɗe soɗon jogui opposition ko wallu Sénégal walla yimɓe Ousmane Sonko walla ko ɓen poɗɗon liggade no gartire e moɗon mais quant à Cheikh Oumar an ɗaccidemo ko waɗata ɗaccidemo ko waɗata ko gasi haalaɓe kono tan hol ɓataki ma mbo kuccinta e nder département Podor kono hol ɓataki ma mbo kuccinta e commune ma Guédé mo kuccinta e sehil ma Amadou Niang. Merci Bamodi Allah jarama d' abord haademi wadde yin ɓatal ɗum jafoɗa seeɗa fonno ɗum adorade mi salmini mi yetti aussi dendagal population jomon par ce que neɗɗo kala ɗo dawɗa walla mbufma dasa quelque soit ko mbawɗa wonde e dunde babaɗo adama nde sa ruttima aɗa foti ruttude teddungal e jettoro kertiɗo par ce que ko fata élection oɗo ɓe darima hen ɓe mbaɗi hen foddeji mabɓe ɓe mbaɗi hen tampereji mabɓe ɓe mbaɗi hen ƴiƴam mabɓe ha ko daña ko wawi dañede donc en jetti aussi population commune mo Dodel fof ko alda e paltor min jetti aussi e grandeur le maire sortant woni Mouhamadoul Bassirou par ce que très tôt kanko o noddi téléphone pour humpidde endam nan fof ko Allah tottunomo laamu ngu Allah itti laamu ngu e juuɗe makko watti ɗum e juuɗe Amadou Ibrahima Niang o doni ɗum yo Allah rokko ɗum jogorade jaam e yaadiɓe muɗum fof o duwi donc ɗum noon kadi aussi minen Dodel min ngala probléme ko wonno tan ko junngo ñaama arte junngo ngo ga ɗum minenne aussi minen wonduɓe e Amadou Niang ɓe amen jogui oɗon hakkilantagal e darde aussi e ñagade duwaw population commune mo Dodel fof yoɓe gandu ko politique wonno politique gasi ha laaɓi ceer heddi ɗo hankadi ko gollal yoɓe gone duwawuji yoɓe duwono coalition o ɓe duwono gardiɗo hono Amadou Niang beele ko tijja ko e yakare fawade hende beele Allah ne yettina anniyaji fof mi yetti département Podor fof mi yetti commune mo Dodel ko alda e paltor mi yetti enɗemam jomandu mi yetti jomandu jeeri ndi e waalo ngo Samba Thiaga wuro Bayal Mayle wuro Fonde wuro Malik e dennagal taari ɗum fof mi yetti Sokku e Jammal mbeɗa yettaɓe no feewi e gollal ngal e ñanga e kala commune Dodel e kala no unité de commune Dodel hen jeeɗa en jetti ɗum e darde nde dari ha ko daña ko wawi dañede en jettira tulde gal naɓe fof e kuuɓal e dennagal diwan o fof vraiment wonni en weltare mi yetti aussi sehlam no mbinon nani Bocar Niang
e ɓesgu département Podor. Min jetti le coordinateur des inspections des finances Woni Amadou Nia. Min jetti aussi le ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo. Min jetti responsable département Podor ɗi fof min jetti ɗumen. Min duuni men ko ɓesgu men wondu yo ndusondire men beela en on nafoore diwan o. Allah jarama o jarama. On woni Mountaga Ndiaye, gorko mo Jomondo o rewino ɗo e ballal gorko mo gueɗe sance, sukaɗo batti duuɓi, mawɗo ɗo batti hakkille. son nani ko haalata ko kadi oɗon gandi ngadi makko no hisi. o rewino ɗo eɗen gandi on saaha koye romo jarribo, Allah rokkimo kadi ni polgu. o wonduno koye Hammadel Basir, o wondi e Amadou Niang. en mbiɓe kadi yoɓe jogoro jaam, yoɓe jooɗoro jaam, yoɓe gandu so nde tawno so tawi a fiilama laamu, a ari e jooɗorde nde ganduɗa won gonnoɗo ɗon, andu on no iwiri ɗon ni hay an ka iwiyowo, kono hade ma iwde wat kono ganduɗa ko yimɓe ma cohli ko e ma, ngam sa yeehi kam ma accane cimtol moƴƴol, nde tawno cimtol moƴƴol ko cimtol bongol kadi ko cimtol. en jetti ceerno Nourou Sall, Nourou Hammad, en jehino toon to Daara Halayɓe to, yantude ceerno Sharif Dia, ceerno Mamadou Lamine, ceerno Mamadou Sall, yantude Ramata Ba, Hadja Sall, ko noon e Fatima Kane. Hadja Sall noon ko ɓi ceerno Nour, en calmini ɗum han hanirta ni. Kalidou Amadou Ba e Alsan Bayla Sow, Oumar Alhaji Ba, en jettiɓe ha no feewi. Tongode temedere e tati ko gorko mo Jomondo tigi wonno ɗo to caggal to, ko Ndeye Fatou e équipe mum woni Comban e gorko mo gueɗe sance tawtorama tigi tigi. Allah jarama, on jarama. Jokkon e yebde télé mon ha saaha goɗɗo hawrude ɓe leydi. Allah jarama, on jarama.